assalamu alaikum musibe tedube heli yankobe aya wa habirde leydi mauritani no batten kala yontere ummade 11h faade e waktu midi wonande nyaloma altine hande bismiden walla jewtiten ko faate cionce nalankagal kono ko cionce fannu kerido sabu ko groupe be ngadoda ko nalankobe rendinbe hanki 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 e hande sabu ko rapper jogiido nyaanyoru ko heewani ko yadinede holum do waawi yaadude e kadi holko buri teskinde lobe ngollorto e hol festivaluji di be tawtora e hol kuccam ko foti waylede e cioncimen to bange nalankagal ha tengti e yimbe be puddima dogde ko men ko puddima fodanade goddum tumde non nalankagal men gal ko boygal kaldi ina debi bubdi ina wasi sasde wasata wobbe ngabbito e fannu goddo e dum non gam yewtude e dedo tobbe bismiden hande ko diddal wietebe habtantobe lenyol ko diddal nalankobe e bismotuden ko Abubakari ba wala Bakari ba ngaduda jiya koy ngal do diddal bismillah ma Bakari jarama bandirabe mi salmini on yebobe Hammad Diallo mi salminima salam gongdudo salam defado e berndam ha watti wimtorade no pindi chombe tumane beeri kewi faade mon no demba fakuri heewide ni a jaram obo tundiri Harouna ba kanyum ne ko jomnyanyuru ko jaddi jo makko e golle bismillah ma Harouna ba Masha Allah ko yettude Allah en la dum en calmini on no foye bobe tele radio Mauritanie min beltima hala feno na seeda bis harimi fuddade yewtere de Bakari mi addanto mo namal wastangal be tuma sawiyam ya andin nyanyuru e pinal fulbe ko biyata ey jarama Hammad Diallo nyanyeru ko dum kutorgal gal ganduda fulbe en kutorano gal gila ko boy to bangye nalankagal mu en de tawno so tawi ka gayna ko to ladde jereende ada yewa antan e nayma wala antan e beyma wala antan e balima jitta ko yewtude kala saha wadde fulbe yettanno ko nyaanyeji wala moloji wala kironaaji ngam dusde ko e moyen sirdi dum dedo gede tati e dedo gede tati di mbadi kergal de tawno so tawi ko nyaanyeru fof ko leel e nguru e lebi kono non wonande no nyaanyeru mahortani no wayini e no kirona wayini wala no molo wayini ene serti ko gonga molo ko boggol gotol nyaanyeru ko boggol gotol kono non kirona kanyum wadata ko boggi didi kono wana ton woni cergal gal kono dum mahirani okay e kadi no dum hodirteni wondo dum to ko jongo hodirte hono no hoddo hodirteni wala no gitar hodirteni kono ga ko lebi nyaanyeru ko langal e laal okay wadde mi betta baba ho goddo baade ka jom nyaanyur sawiyam nyaanyudo na dum ta huccitu mi ma nyaany est ce dawa taw halani mo hollum nyaanyata wa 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 bismillah Harun
Abakar ko nyaido ko no wiite ey do ko boggol gol ganduda ko e gol do haptantobe lenyol kewi yewtude sa do de gaci taw wana imbe enen jima walla firti ala inde firti ko ena wadi inde ko non ko dum label ganni yankewol boygol gol nalankobe hewbe ndewno kono non ko nyaanyo o burata andude exactement holi no fotta wi ede inde ko nyaaro ko baba no ko wona hali yak nyaanyo o ko hono golu lebul wite ngallo wite ko takkel boje laamota ko takkel boje laamota ko lebul boygol wala creation kesso boygol boygol e jogi tarikh e pula ko takkel boje laamota wala lebi boyde way ko no pintiji beedu sawtuma seeda o revelima way ko no pintiji ne adandi wono pintiji tan pintiji e woni comme no chifti ah chifti eh hono way eden gandi ko wayno guitar ina wadi lubaji mum ina wadi seriyaji mum est ce nyañuru ko non wala kallo nyedo nedo yidir wadi ina wadi ko no babi jangede comme no guitar jangirteni wadi e bakari sada hala so mo nyaña burata wonde anes wala so dartini ey so o mo nyaña buran mi wonde alaise e hala bismillah joni wadde kalanta amen e ndedo fedde holno susira kono hodda hadde fedde de so sedi ni tarikh mon onu do mawnu don do nokku do mawnu don do o wadda e nyanji ada siftoro do mawnu do do hono mawdur non ko mawni ko sere mon tarini mon ko wonno hen wallahi ma ya nyanyo ey kagal ngal mbi'etan yimiyan kagal ngal jime terme ko dum hunde nde waddani rap wala mbi'en musique fof ene jidi wadde ko dum wadi ko e der den don golle mbaylumi ko bindannomi ko wala mbaylumi dujjal ngal jaharannomi ngal wonti rap kon non min buruno minen yarude e der rap he ko bi'ete do revolution underground kon non ko joni hande hande o min burata wadde tan ko ko buri abbaade tan e fulbe walla pulaagu nde tawno min ƴeewi min tawi neɗɗo waawa yaade so wona taw ene naɓori hunde wadde kala nde coynoɗa yo ande ko naɓorɗa ko holko ɗum woni so tawi ɗum wawi sifaade ma tan ene gasa wonde ta ko ɗon ɓurata an laaɓtude e golle maɗa he fedde nde honoɗi tan goni hen eyyi fedde nde wona minen ɗiɗo tan goni hen fedde nde waɗi guitariste miɗen jogui koɗowo guitare taw ko koɗowo nana so siley soori kono hande o tawete ko e fofte to wuuro mumen mbekera kono kadi miɗen jogui hay micro central mo ganduɗa wonande e tourneji amen foof ko kañum jogoto micro central kadi ko rappeur on hande o eyyi kono kadi miɗen jogui piyowo taw ko piyowo bawɗi bawɗo no fewi walla ɗiɗo ni goto wiyete ko Lamine Amadou keddiɗo o wiyete ko Diallo Samba Thiernel ina wayno kamɓe foof hande ko foftere ɓe gondi tawno minen foof ɓoyani ko min garti ɗo e nafce kono guitar e ñañuru e mbaggu est ce que min wawi yaddude fo ene wawi yaddude foof ene wawi yaddude guitar mbaggu no wayni dejje e mbandagueɗe ɗum ñawayni dejje mbaggu no wayni ɓurtude kono wawata yaddude eyyi joni aɗa andi so tawi aɗa ñaña tan piyowo mbaggu o kadi ene jogui nande ene jogui kadi ɗo foti fondude mbaggu o wadde tawde nana ko ñañca ko tan ene jogui to fondata hunde nde ha wawa yaade firti wadde on mbaɗo kono équipe kala goto ko waɗi goɗɗo ina andi message o ko woni eyyi waɗi noon ko min liggodat ɓe jamma e ñalawma so wona taw miɗen goni e golleje goɗɗe ɗe ganduɗa ko golleje adiyankoje alay saago ɗe mbaɗe eyyi nokkuɗo ummiɗon ɗo mbeɗa sikki ko nokkuji fulaɓe ko nokkuji fulaɓe minen foof troupe o mbiyen ko min fulaɓe
eden gandi ina wata kewendi murtanabe ko futan kobe wona da halobe fulfulde est to ngari gawdon jima to bangi kongudidi won henno kongol gol haddoji tammi mi famare dum hono baddo ton he ey min wondon ko min woni bindo troupo kadi min mawnumi ko ke heedi wadde mi do famondira he yimbe be fof so tawi min ko hala tan wona mi do yima mi do halira no potta fami kono non so tawi ko bangi jimri so min teskima so min jimi jime amen min ngaddi be ko ngaddi fulabe o won hen ena beydo weltade e jime he wondon be mbi'ata ko hunande no wayibe ni ena wayno ko dum do buri ni yubbude e jimri walla ruko he yottan to bangi kongudi e so mi okkima yeru e to bangi kongudi mido wi'a e morso goto mi wayino gondo he jemma julde ko beltinomi foko hande buri kono joni min bindan no dum koy min ko beltinomi foko han buri ada andi han e hande ene wadi tergal kono so mi ari e no kuji di ganduda ko futan ko tan buri hedade do kewmi wiide ko mi wayino gondo he jemma julde ko beltinomi foko hande buri kono non so sa hodi lukkuji mon to hono jibirta mbiyan mi don ko mi wayino gondo he jemma julde ko beltinomi foko han buri pour ha hande o e han o ene wadi tergal ko taw ko en gaddin mon mi wayino gondo he jemma julde ko beltinomi foko hande buri mi wayino gondo he jemma julde ko beltinomi foko hande buri baby ha jowo giri wondaga mami nawe ha ohayo ma yimbe ndaro mbi ahayo jarani sibu sa jalani golle mbala paradi gana ngori nchimana je suis dans le paradis ka kanyan ka jama ko chido mo fo ama hono mami mi yiya jido mo fo yida ankaren ka princess mbadi wana mo makiyo debba fing natirel garad mara ko kono ne wadde morso ko o wi'ete ko debba afrique e tawno min jidno e wodo saha ko mantude rewbe afrique sabu teskare darnde debbo ko hunde no ganduda wona hunde to ko sere ok to bangi ko teskimi ko nde bidan de o change o change en baral concentre ne nga ha jour sin sur palanti ko ma heblo ko ma konsa tina wayilima e mbadim fisi adjo sala hala e sare yimdi il fof jotta ela il fof wona tammi welama tan mi ey ko non wondon ngaddin odo wona mo ngaddin bebdo kadi ko jiida ko dujjal mbaggumo kalno den nane o ene sokala no feewi e jimri kadi a andan holno jodorta so tawi a wawani jodade e dow musique he no foti wade ni ana tat feewde wadde ko ma kam hoore mum eto yubbude beli mi wawa yubbude e mudum minen fo min miijoto ko e miijon hunde nde fotan no wade so tawi mbaggu ari kristo wodi mankudo tan wadata so wodi mankudo tan kettiki beydata ko mawnude wondon al hankadin anati jogade do jodida firtu so mbaggu manki ah so mbaggu manki e firtu wat jom nyaanyuro wawalum tal jom mbaggu jom nyaanyuro wawalum tal jom mbaggu sa ronkan kon guitar wawalum tal nyaanyuro wal contre guitar e nyaanyuro sa ronkan fof anna wodda tayde kay fof ena yubbidi so tawi non yubbidani hunde hen wotere ena wona wondon wadi sa goto min liggodannomi ko soko goto ene wiye jawo aliou abou cokalel fulbe ko kanyum tigi puddumi waddude guitar dum ko gila lande min 14 kono non caggal ko min natti liggodade ko taw kanyum hore mum musique fari dum bangi goddo mbattumi min horam hodde min kum ko do guitar hakki yi andam e cikkumi ko lukkuma no mata ko lukku musique ko minon gorbe min ganda e kono sab kala saha yimobe no ummo ton ko wayno damba fakuren ko wayno hewbe hebe wawe non e mina mi gaye tan gila ma taw independence ko fini ga ko yimobe ko seeda kono ko tagi on ko mon ko hebani yaltu hebani yi'e ko on gala media wala samina gaye tan hay ga waga magi hirnaaki presque ay dara la ko bangi furtoro gaye won awi yimobe kono seeda kaldubi sabata goto feñ ina wayrundira onon jaltini yontaji ni degudiri ni kolti kono yottuta pourquoi e a jara mon feewi ala andi so en kali hala hala ben don demba fakur en ben taw mo fuddora ton andi kambe be ngumori ko to woddi nde be ngummi to amen to be mbadoy creation o ko libi nde be ngarti do tardi
wadde minen koy amen be ciwano arde gaabe ni ha be jotto ga meja o buri wonde ga wadde arde parce que wobbe garani wobbe garani wolko heddina to ko moftu goddo ko no biida ni hayso wana 100% kam ko nokku mo ganduda ko narankagal wondo fulbe ko aynaabe gaynaako ina sadi ko gaynaako wasare jangude nyaanyeru walla wasa jangude kerona walla wasa jangude molo walla wasa jangude gitarne wadde so tawi en paami neddo fof ko nalanke wadde so tawi tan a woni ladde ada yewa ka nalanke a yimat sa ronki won beldo daande ha daande ne welma an sada waawi nyaanyeru tan walla sa ekitima nyaanyeru tan ina gasa wonde boygol he mbaawa ana do waawi nyaanyeru min waawa nyaanyeru mawna ful walla e min burani ayno no feewi burani ayno e burani ayno no feewi kor salgayna ful waawi nyaanyeru ko heewi he kono non wona fof ah wona fof wona fof ɗum ɗon wonɓe jiɗa wonɓe mawni daani kadi e yimɓe waɗoɓe ñañeji ha jiya jiɗa ñam bisimillah e joni duttuɗen e Harun Harun mboɗi jangguir ma ñañor min ko gawi naka tan yewede jangguinimi ñañer titi ko ladde tan min goni machallah miɗen keɗo jaalal no fewi no wona seeɗa hol ngoni wuuro to wiyete lumbe lulde ɗum weli min ko min aynaaɓe ñañir ndu weli min min kam ha ɓurti ewa caggal ɗum ɓe ngari toon jiimi ñañir ndu no fewnirani minne pewnumi hono ndu antimi ɗo ɗumanin saɗa arti wuuro aɗa ñaña wona hunde ko bonnita walla fof miɗo ñaña wuuro yo ladde fof miɗo ñaña alana kam caɗele firti addaji mon toon gorko jogal ñañirta ene ñaña ni wona hunde ko riwta alaala wona ko riwta kono ɓe tumata kaaride wonti nalanke walla ɓe bonnitta ɗum ala ɓe bonnitaɗum ɓe bonnitta ɗum kayen koye mumen boom ɓe mbiyta ko ɓe joguino mawɓe ko ñañeji ɓe ɗumaninanno fira mawnin ñañiru ndu eyyi pour yomi ɗumanin ñañiru ndu watam woppundu aɗa yiɗi wadde ɗum gollal taw ko ɗum tan gollotoɗa ñaje tan ñañeru ko ɗum tan jinmi wat gollal somi ronkani hay somi ronkine kam mi wawa ɗum woppu wanno mbiɗa ɗum taare no neɗɗo tardete a tayni eyyi fita hay goto ekkitanimi ala ala hay goto ekkitani eyyi duttuɗen Bakary Bakary neɗɗo taarede ñañuro wona heɗade de ko ñañde eyyi Hammad aɗa andi kala gollal ngal mbatta moƴƴi ko tawa aɗa ngal farnori hayso tawi wona faaro mawninkinare ngo tawa aɗa farnoringal ko tawa aɗa yiiɗingal aɗa horsiningal aɗa nangi ngal ha tiiɗi wadde so tawi a nangi ñañeru ha a wawi addude hen ko welatama seeɗa seeɗa ɗum ɗon ko welatama saaha foof tan nofru ma ene sohla nande ɗum wadde tawi de woni aɗa wawi wadde ɗum tan ko ɗum wontantama taari on ɗon mo yiiɗi wiide duuɗo ngo eɗen gandi rendoji surtout ma rendoji ɓurɗi hettude o ga banggue hirnangue e duuɓi jawtuɗi foof saɗa fottini nalankagal wontannomi jiiratma ka jiɗɗo wonde ñeño a yalti leñol a yalti aada e gueɗe baɗe noon fuɗɗiɗon classement ji gala tuma eyyi sa faami so tawi tan ko no wimani jogade ñañeru tan wolde wona hunde bonde e nder hewɓe e mumen kono noon wontude nalanke nde ene wonta goɗɗum haynoto goɗɗum hayto mumen to mumen to ñañeru ndu wona nalankagal jogade ñañeru tan wona nala hodde fo walla ne jiɗɗa ñañde fo aɗa ñaña nde welma fo aɗa ñaña ɗum wonata hunde bonde ɗo mumen kono noon wontude nalanke nde ko wonata ko a woppi hay nokku o won ɗon sa yiiɗi wat nalankagal alay saago ko ɓaɗoɗa média par exemple wadde sa wi ya ummade won nokkuji gacca golle gonɗe toon ɗe ɗe ganduɗa ala ko ɓuraniɓe ɗen golle ka en firti ko kayen ɓe jiiranma wonde an ka goppatɗo joni ko nangunoɗa ko walla ko ponnoɗa jaggude ko jagguɗa ɗum ɗo ko ɗum wona hunde nde poɗɗa jaggude eyyi kono ɓe jaggirtama bon acci hindema walla eyyi bon eɗen mbawi wiide won yiratɓe noon won yiratɓe a acci hindema a acci ko ponnoɗa wat mbaɗoyɗa koko a fotani won dañoɓe hen ni caɗere hakkude mumen e galleji hakkude mumen e joom cuuɗi hakkude mumen e ɗum ɗo kono noon won ɗon ko jiiɗa ko wona neɗɗo ɗeɓa wawde tan ko heewi hen wona neɗɗo ɗeɓa wawde tan waɗa ɗum koma neɗɗo wawa ɗum ha yetto wonɗo so tawi neɗɗo yiiɗi añde ko mbatta kone
sir enaki tan tawa ene heba no hedori dum won don neddo o wi anma ya woppu kono taw kanyum ene hedo ko matta ko wadde firti ko wana haydar kan won tan ko yidan ma ko sikki ko dum buri parce que en jiani tan en aran kagal taw dum don ko ganduda god fo ene yidana biyum yo won dum wala minim yo won dum kono wana pour hunde de bonde mata wala ko jiden hen tan taw ko heewi firko daminaade hen gartam tan kono wana bonnidde hunde de wana yidde bonnidde hunde de ko yidande ma an ko yidande ma an gartam e sikkude an ko gonda ko domum ko mata dum ala gartam parce que ala ko jomum yi hen kanyum taw ene pour hebde hen gartam matun sokli tan kew ene sokli tan kewdo kadi ene sokli ballal mangal no feewi e der gal don dawal gal an podda munje ada jogi ko heewi ko podda wadde ada jogi ko heewi ko podda wadde neede ada jogi no ko keewdi podda yottaade kono wontu woni neddo ayottin ton hore mum wadde so ngoni to gure mon todo jaha yangeejo do jaha hunde mawde so wadi ala minen min ganyani yange kono min jidaani yaade ton no feewi won don yangi joni so en jeewi to bangi minen kam fulabe jeeydum ko wambaabe wayilube mabube laube ko beedo njogi hen gede de ganduda ko de gede alay sago kono non su tawi woni ko eden mbada yange e nokku mo ganduda ko jeewdo yeru su tawi minen miden badi e on don nokku wala miden on don nokku so on kolli min min ngar min presento miden ngara ngam yidde jirwinande on hakke ruttude on teddugal gal kolli don min gal kono non wana hunde de min nanata min jaatan min wala hunde kam nanata dan dan non ala kono kam sun invitame so ko ndu deplace do wudduma on deplace e so min invitame hayso tay miden deplace do woddi neddo futi tan ruttude teddugal ko teddugal miden ngara hayso tawi non min gollani don hay hunde ok firti wad ko ruttu ko ji monto won adaji nan to ko ma kormo do e alay sago parce que ko hurum ko jiida ko hurum aada ko hunde ne ganduda neddo wawa won nalanki taw hormata ko adaji alay sago ko hormo adaji mum sabu sudum alay sago neddo hormata ko adaji tan way kono pinal yottinani dum wala ay kono kanyum wawa wonde nanange wonita eden gandi nokkuji kewdi e pinal gal yimbe nan egga gal wala nan egga faade goddum comme rap américain ha hip hopuji kessidi sukabe hew ko he notti e ko men ko so presentama tan be tumar ko en yewi gilu so fudda do chaque chanson yo est ce que yotti o tumar ko ey minen ni ka rapper ka pulaji ar jogi nyaani wuri wadabe dokta mo chance gal avaru fuddo biat ko sebo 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 yeni ala mashallah min no bi mami ni andi mi wiima ko jimeterme badan nomi kono mi yottinani do jimeterme no workshop okay en garam mi do taw badam mi ko rap e on don saha non composant tammi ko jeune soninke seylam gidam no fe mi dum salmino do en passage wi tay ko DJ fulle gandega wadde ko DJ full suite kany compose animé gila l'an 2012 composition am fof ko wadata kono ha joni composition bo wadata ho miden mbada hen insertion min insere hen nyañeru ngam holdum okude hunende okude nyañeru ndu valeur parce que nyañeru ale sago kamne ko hede wadde min mi jogi mo morsoji di banmi tawa ko di ni buri yidede morsoji di banmi ina hen di yen ko clipaji wala tawa wadi nyañeru wadde yimbe tawa en gidi e morso min badi morso wi te ko tabital pulago ko odo nyañan no dum bismillah wadde on batta tan mi je taw ko mi nyalo nyodo nakam hoore ma ko ko nyañan no dum tigi kero jombe jen tabital pulago aruna jombe koni woni tigirigi no morso o yari kono so en pami no mbino mam gilanani ni ala sago hunde fof hunde en sokki toujours ko regginta dum ko regginta dum ko mbaggu regginta dum ko guitar taw nani e youtube e tabtal pulago nani e youtube tabtal pulago nani e youtube e kom tan en gonani ndo kongul bi wadde tan kongul bi ey morso o jimdum dum ko dayel demba ba dayel demba ba ko bi demba fakuru hande woni ko Espagne eden calmina dum kam hore mum kam e jinnaado o fof kam e jom galle mum kadi wadde konon tan
ko kanyum tigi rigi baddumi morso o demen badimo on don ko kam tigi rigi eroto morso o badde min ko referent o burannomi jaggudo e morso he a faami kono non mido winduno konguli di ganduda ene jaha e morso he kono e on saha burtani min tan min waddemo min jimamo min geeromo min baasa rappude e dow makko e kono min badirnombo te pour konguli di mbaawa arde alay sago ko tawa dujjal ngal ena ara pour dum wawa yima ko nyalawma nagge walla yima ko nyalawma nagge ko fe kibi presenter dum nyalawma kibi presenter dum pour nyalawma nagge won ummi be gure mo tongare do no nyalawma nagge won ummi be gure amen ngari won ummi be gure amen ngari tigiri ha heb ngam tawtorede nyalawma nagge kadi e der nyalawma nagge he min kibi hen fartangi mawdo sabu ndemin mbadi no min badan no fof ha min baawi e montude e nyalawma he min kebi patake gummido to gardido ciatal tabital kulago do ngam yidde jarnude min sabu wiide min wondema ko min badi ko min badi ko golle pewde min badi golle ina wayno ni ko minen tan gari gaddi don morso tabital kulago heddi be fo gaddi goddo asar sikki wadde tabital kulago wala nyalawma nagge agam na wamba to wure mon to madanjimo so adam ko ei tabital pulago so egama nawama ton nyalawma nagge tan so wadama ton nyalawma nagge so wadama ton e so tawi wayi wadede ton ma danyimo be ma beltor dum ma be beltor dum de tawno ko yimbe be ganna dawre ma be bawi deplasar gila ton arde do tawtorede wadde firi tan ko so tawi wadama ton kadi ma be kollu yen weltare kadi ma be daro hen darande mawde e jiru wadde duttuti e haruna mi anda sibe wawi de morsoji ino wona ino wona fannuji tetti tan e fatu mi mi anda nyanyur kono kam ko wayno anda ko lebi wala ko morsoji fannuji tetti certudi sa yona ko dum wono wite e oro morso ko oro ko morso kono ko morso ko cerno jiddo mi korsindo mi teddindo mi no fe kanko mbadanno mi morso o lan 2017 wita ko cerno hammal ne bi wonde tokaral to mo toje kono kanko ko baba ho an ga jal jal to amen do jeati o jeako to wita kewella kewella ko serano sara amen wallahi yo wadu goddo ar ko dum ce morso goddo ya dindi amen nyaanyeru e rap ko yidde hollude tan yidde famminde wonde an bado music rap o ko fannu rap ma woni fof ko jogida ko aron kani na wardedo sabu so tawi a fami am jogida ko do rapata do jogida don ko guitar walla jogida don ko piano walla ko saxophone walla ko den kutore mbada hen mbawda rakude e dow he wadde wona dum woni cadeele de woni cadeele men ko dujjal so tawi ka pullo a jogori weltinde fulbe wala so tawi a jogori weltinde fulbe hazana pullo ala tago ko dujjal ma abbo e ko weltinta fulbe e ko fulbe jeyi e ko fulbe gandi wadde ko dum woni ko yimbe hewbe emen paamani sa teskima hewbe hande duttima ngam wawde wadde ngal don dujjal hay so tawi ko ngal jubba ngal kono non yimobe be so tawi ebe jeeba mabbe pam hala ka jinni halde ka wadi yoru ko men goddo fedde lido morsoji fo koy programme mum min goni gam yidde parnude di ha min ba wadde hen clipaji ko gayna ko woni do gayna ko fertu gite sabu aduna wayli mama lemo jeri lemo walo yoro heji mama to nyallano da hanki to hande kir toyta hudo yari leddi adima mayde modjo ko jamanu mama en semban na hewi kono hande ladde moftani so wona gol yewi ledde goli gile cedu ndungu ari biltani nde tawno tobani medan de ndungu arani hanki cewle koratano ko indiyam ceddata kono hande ko gila e dabbunde beeli bebata yanoɓe kawgal ɓe e koto ladde ceedata wadde ko ɗum ɗo fof ko morsoji gonɗi e programme ɗum ko nitɗo tan haade
ala wona do hay won don won be rapi dammi wobbe ko coupleji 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 wadde ok goto fo won ko jogi hen goto fo won ko jogoto hen ko dum do wayni allude no wayni mawnude ko tegdi do dubbe fo foko joni o suudi nana ko no feewi hay simi kam a wona gadu musique no feewi ko normalement il faut ce hunde mawni ma filto hay balo en nande hen ene wodi ene wodi pourtant ko min badata ko buri hewde nani YouTube kono kono bidani so tawi ala so tawi jokkondirani e media ha hebi wondo a jogoto cadele wawde tinede jokkondirgol e media ngol non miden teski wona hunde wemde sabu so tawi neddo andama pour mbawon jokkondirde mbawon battondirde ala sabu ko goddo lombo hakkunde mon on lombotodo hakkunde mon mimi do way wasde danji on ewa so mi dani on boy way wasde kadi wawde wadandim dum don min e batte no yimbe cifori e programme uji badoji e kala saha campagne du politique en fannuji goddi comme exemple école no uddi teto geta activité ji badi non est ce qu'on on invite en saha e randi wonande laamu jogi tan yimobe mum tan ko na laamu ni yibe tan gedeje badetede kewde jogi tan yimbe be ganduda ko be yimbe buri andede ko be buri yottoyaade to ene mbaawa noddede kono so tawi ko to bangue minen koy amen min jokkondiri miden gandondiri e ko buri hewde e nalankon min liggondiri kadi ko buri hewde e nalankon sabu so tawi ko legal darnaim miden kala gum kala koddo do e 6ème par exemple kala koddo e 6ème rapper miden jouda taw kanyum ene invita ene adda minen miden invita min gadda min jouda wadde min gandondira min jokkondira dum ko rapper mo mejida fo walla comédien mo mejida fo so tawi ko diddal jalal ka en programme uji moyen mi do participe hen min gila lan 2012 firti ko to sen ko fodde yiyede won yibe en kono kadi wal programme wadi ko boyani ko woni nyalawmaaji aynaabe nalan kagal aynaabe wono elle ko tan tan no participe wono ko tan tan min participe ni on saha min taw kermi ko Senegal haaju tan janomi ton be do fukko e pofte min gonno min kebani jokkondiral bawgal nawde min ton kadi on saha min ba way kon ko betti min andi dum de bino wadde kono dum faati caggal ne dum yido yo wado yede ne hakande be pelito yo wado yede ne taw mi malaado yon saha wadde mi waddani on saha kam e firti onu jur sun invitama nokku won ko kewat ton odum baawi notaade hay ko bol workshop miden baawi notaade e kono nalan ko be fuddotobe be bon yo taw fuddaki ni kono boy contact bangi yedo to bangi yedo to kono ko debutaji ne wadi wala kon boybe hen ene wodi contact émission télé min meedi wadde tan ko émission radio min meeda wadde émission télé e firti est ce baabe no mon potani so noddama eto famde usto ko jobno to ko pour baawi yete ko noddama activité go ko non foti wadde non ene wona sabu so tawi an ada yidi hunde an jiddo dum o kan foti sampande wadde jiddo nalan kagal yidi ko hunde tampininde hunde tampininde ko arata hayda fotani ar a fotat arde nokku donka arde don no gardata e nokku fofu wadde ala sabu mbadam ni pour hangara non so tawi ko nokku mo ganduda e nokku ma yiyede e andede e tinede sabu a wawa wadde hunde taw ko hunde fonde tinede ciudande noni sudde dum nodde da do podda arde caloda arde taw han ma arde ko ko ngokku jidda okkere ko hebata ko wal hayso hebo wona kam an hebande wadda da foti etade kala saha lesdinkinade hayso noni a wana puddotodo satistawi ka puddotodo yede festival gure gadanteje o meede participe min meeda participe on don festival sabu ngakere jokkondire e ben don yimbe herorbe dum don okay ko jokkondal ma ko jokkondiral amen e ben don yimbe ngakki no mbimaami ni yongade wona yimbe ene debi sattude ala sago ko keba lomdido hakkunde mon tayde woni wana ada ko komar jukude nalan ko fo presque ndokka yottade sabu ko nalan fo yottinde nalan ko gonga ko nalan ke foti yottinde nalan ke kono kadi hen sahaji nalan ke adani nalan ko be no mbayi woni hen woni hen madi ko jokkondiral mo en e beedo yimbe be jokkondirta taw ko hen be jogi dañe de be nanyata de ene wadana be cadele yidde an horema wattorde ma hen okay dum ko hunede fotani won ko non ene kew won don ko yimbe bayno okay joni sonado yidi yittude gollal ma der yittu ko wala hono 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 wala wala ko haptantobe leñol haptantobe leñol hash ko non ko ap hash ap ko non windira won don bindudo o wana pulari yanke
o wanno dum ko windir dum ko hom non français ah ko happy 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 tantobe le tantobe le ko non windir ko non tigi windiri est bang youtube et facebook wadon nota ton no fi e bang youtube et facebook miden nota ton hay so tay miden jidi ko buri don miden nota ton e public mon nane ngur cel fof wala wonta nokkoji de public mon buri wonta minen public amen min baawi de nani e muritani fof won don no biida ni ko min debitaaji to bangi yiete kono non miden jorti hande o ma public amen je nokkuji di fof won don emission Hammad Diallo ko jeebeteedo kadi yewobe dum be fof ko yimbe be ganduda hay so be ganda ne debbe jaggira dum Hammad Diallo wadde men etu inshallah yeeter mo deedo hedde ujunal neddo kam so famdi ujunal neddo yeba dum e wasta kel wode partage bi dum e sifa jingere jaraama sanne okay joni ma taw jottantu men morso goddo jibuna men henke wallahi ala cadele jen haruna jom soko aduna min biyata dum kam hore mum woni koy bindol won don ko jinnom addo do fof jinnom addo do ko hesdi ko heddi ko ngokkondire na rendez-vous no bidani e youtube wasta wada ko jiyoyden ton binom do ko aduna min dari gamiyani indeken aduna ni wai deken aduna ni wai mindari domiani e mindari lesmiani e ukala go benyarta dari domiani mindari gamiani e ukala go benyarta ki koko serwa kala hueli koko meta e hunde fugo go benna jarama Hammad Diallo no bima ni ko composition morso woni o tawa gasde composer kadi woni ko e windede o siwa parde yantude pour composer ha gasa no fudjata te ta pour composer ha gasa fawi ko e waktu minen koy amen bo min jogoto e say bende min keba wawde composer dum repede dum ha fotano wade ha wano foti wade ni kare min keba nawde dum studio pour min enregistrer parce que miden jogi cadere enregistrement comment enregistrer miden jogi cadere enregistrement sabu sala studio ara jogi cadere foti studio yawate studio so tawi ko composition composition o so tawi ko joni instrument jogi da sa addi dum pour be mbawa dum liggodade e gede mo en kambe de be liggo sono dana de pour be battindira dum wontan tama an ko dépense ta ko valeur head de 12000 ugiya taw ko prise ala hen ah ta prise ala hen prise ala hen prise kadi ko bangi mo prise kadi ko bangi mo ko jabo ton prise prise o mi de jabo dum 5000 ah won fo presque 17000 won fo wonno ko fuddum wadde hanto wonno 17000 won morso timmudo wona morso timmu wona morso timmu ah ok on do timmu wadde firti ko so tawi tan amiji ma wadde morso mejida ko introduise hen nyaanyeru wala guitar firti ko wonta ni ma cadel ah ena buran ma odo morso hono wiite odo morso bo jindden do joni bennudo wala jehoto wala jaho e odo ma taw ko leffol makko tan so jodi ma kala saha o mo yewtira dum hore mum ah bu jimanno do e jimanno do e jimanno do o mi yanna dum ko aduna aduna nan bo djimno daw affaire ladde affaire gayna gayna ka o wiete on deja gisi on de ano o gas woni koy li fo woni koy li gade no bima ni ko djinom addo do ko fof won don ala hen ko badden videoji mum wala morsoji mum tan baden do yalta fof wadde badanami en tan ko hesti wadde on sulum prise ko video wala ko audio so miden prise ko audio d'abord hadi min badde video ah après wadon ko clip après min badde clip dum ma djittu tan ma djittu tan ok firtu wadde fere clip ma burdimi a clip kay ma burdon no fe sabu mi wadi no morso goto mu ye wari kalis soide morso on de jami to
to nuite no jami to DJ o o wi kam kanko o wadirta oro clip ndo yebi morso heli dum o wadirta o ko 270000 taw premium départ oro clip firti ko hol dum no hedori morso woni séquence uji di o mijo todi kanyum séquence uji di namdi ko kalis haye parce morso o ko kalis on bayri on wadde clip uji wadde minen min bayri wadde clip uji no feewi won don caggal ko min bennin clip mo bino mami tabital pulago min burani jodade do ha burti wado waktuji taw min mido do taw kambe be galado wala taw min goni koy tourner wala taw min jogi ko concert uji kono ko oro keb concert uji min keba concert uji min keba futaji he wala do e futaji he e do kono baba be hebe so jehi concert so ngarti so gaddi kalis barta imiji barata koy barmi e minen tampini min tan ko komin jogi komin dañi ko fof min batta dum musique ala ko barmi ba komin dañi ko fof amad diallo min batta dum koy musique won don so tawi ari yidi ko wonde no bimam gelna ni tampana dum no feewi okay yeddi non ko musique namnoto ko ene heewi hen sahaaji ni won do nyottoto da musique namnoto ko mako fam ko buri temedere ujunere famdude okay wadde firti ko musique kanyum ene hisani bado dum kadi wona kadi en jottaki de en jeey musique en jottaki de en jeey musique kadi sabu so tawi joni ko hande bangi en jeeygu musique musique yeyirte ni ene debi wadande en tadel enen baye den kono alay sago enen fof ganden holno musique yeyirte hande pour mbawen yeyde e sodobe kadi mbawa sodde wadde dum ene wadani en enen tadele yimbe men heewbe ngala e nokku jottaki nokkuji wala jottaki wawde hebde on don musique wala jottaki wawde servude on don nalanke no foti wade ni est ce wona ko tawi ndorol hakkunde mon e fotobe be walliti sabu min wadi mayu taw gure mon to abe jibi ko mbara ton ko kon ko baba be negal kon heddibe negbe be wodo tawi ndorol mon ey joni ko buri hew ko buri tan laptu ko min mbadata ko minen won bo woni ni tawal famani kanyum ko min batta ko dum sokli ballal ni walla ni so fami dum sokli ballal famani kanyum holno wallirta min okay o ko tiadele hen bangi goddo kadi ko so tawi ko comme example holno hediyankobe bay wallirta mo hediyankobe ene bay wallude nalankobe mi famina exactement so tawi ko to bangi kirdeeli minen min jiddata wadde ko kirdeeli taw ko kirdeeli biye wadde ko ko hen noddu dum min o wawata kanyum dancude galum addir min o wala bura on gal wadde min jidata on rokka min galumum tan taw wana kanyum ene danya hen hunde e kanyum hore mum so tawi ko yidi tan ko rokka min galu minen taw wana miden jencinana dum galu firti ko e on don saha kanyum mijoto holno fotta hokkirde min on don galu mijoto ko on don galu ni kanyum holno mo fotta fodde hen wobbe ni njida hokkudema kono njawa ko ndokkata mako sabu kanyum jom yidi warandema ko mawni taw famani ko mawni ko foti wadirandema dum ko ni ko foti wadirandema dum ni ko addudema e wuro mumen walla e nokku mum mbada hirde nde kaldu don onon ko tel kalis so hirde de gasi jom danya hen ko foti hen dany ko danya hen an ko podda hen dany okay. E wadde firti ko so en jogiri wallude nalanke wana ngitten nayi men walla beyi men walla bali men walla ngaluji men fo ndokken dum sabu dum wana dum nalanke o sokki mim heewi wiide mi yida yimde kono won ko jinmi halde ko jidda halde ko sa jogori halde dum alay sago ko wana jimowo on don walla bado on don comedy walla honandi hen so tawi non jidda wiide ko fulbe jangge walla fulbe kodde walla fulbe ndende alay sago ko jimanaabe comme est-ce que nalaka wa wiide min beedi compose de morceau o compositeur ko 11000 beedi compose de hen tatu comme exemple woni 11000 fa 3 est-ce que non baaw addirdini taw nat mi waawi jettande morceau charge ko compose non mo ara waawi wadde sabu joni so tawi ara compose album ko non batta par goto goto ko par goto goto le berte hay mo jittu odo si odo systeme kallewru yewol ballal pour wadde morceau goto e minen e nder lewru miden bada on kibi hadde duu e nder lewru miden bada morsoji didi taw wala tatini wala min bada morso goto wala min baata wadda hay morso goto hen saaji
tawat wana bangi ngalu hanma wadde morso o tawat ko an liggey ene jagguma ha an donka wawde yubbinde ko ena fota wonde morso walla ni hayso tawi a yubbini ko ena wawa wonde morso hen saaji tawa ala hol ko yaltinta dum walla hayso de jogini ni taw an won ko jidda wadde goddum ko adi ko adato yaltinde morso o o famna ki ko holdum adato yaltinde wax ko e joni ada wawi sokkude yaltinde morso kono an ala jogi chaade luwas wadde ala sago ko nyoba luwas hadama yaltinde morso wadde ko ngalo hadama yaltinde morso e ko ngalo en hanma yaltinde en hanma yaltinde kono ko so tawi a joni jeewi mi jogi tan ko ardato hen goddum hayso tawi ada jogi ngalo ko ma mbada dum kam ha gas ngol mbada ko hedde ko fitu wadde yimbe be gonduda be wona musique tawni golle ma abi jogi liggeyaji goddi e min jogi liggeyaji goddi Tu musique war pour wel ner tan e musique o wana pour wel ner tan ko miden jokki wadde dum kono wana professionnel min bawa oppude min bawa oppude golle min nanga e musique tan sabu dum yahata ok jogi to jottotoda ena wawi taw sa yettima ton taw ada wawi wadde non kono hande o ka minen to min jaara dum min bawa ta wadde non sabu won ko min jidi wadde ha he won ko waddi min ha he ala sa ko min bada dum ok juro wadde wada men morso goddo baram mar jottami morso goddo ko odo morso min biata afrique min majoto do ko lambe afrique ma mbien bibbe afrique fof ngam janginde sukabe moyen sabu ko jangde woni ko wawi jellidde rendoji wadde ko non digi morso wi'ete haala kongol d'accord afrika dunde men kero de waju afrika dunde men kero de waju tino jangin bibe ma afrik dum bamtuma tina jangin besnguma afrik dum waluma afrika dunde meden kero de waju rewbe kame worbe fo afrik dum nautama afrik dum naftama tina jangin besnguma afrik dum waluma dum dujjal pulaw e do ko e dujjal pulaw miden mbada dum miden badira dum no wonani kono min bawita wadira dum non tan so tawi piri ena tawa okay so piri tawa ka ena jogi no nyaanyeru forsata kono non tan fottawade an jom dande o mbawa wadde non ami jogi mo sidu ni docteur lar kala ko yima wer ko ala dujjal pulaw dum ma taw wadde so woni so hidima dum do sino dujjal pulaw kanko jogoto o composano mon morso goto d'accord dum wadde godde ko uddude yewtere nde kongol ma bayni jaarama mi wi'atan a jaarama sanne hammad diallo kon kadi mi do wi'a yebiyankobe be yebobe ayawo go kambe fof be jaarama no feewi yoɓe gaccu hakke kala ko ɓe jiiɗo ko fewani yoɓe gandu wona noon woni anniyaji amen kono kadi ma en gartoyɗo taw eɗen ɓuuri wonde 100% saabu hande o ko yinnode tan hollirde ñañeru ko hunde nde gandanɗa hoorema ene wawi naɓorede e nder nalankagal kesam hesagu ngal a jarama no fewi Harouna konngol ma mbaynigu tan wonɓe jiɗɗa yettude walla ɓe wonɓe jiɗɗa salminde tugore mum to tiyam salmini ma fii noona seeɗa kala yeeɓooɓe telemortel weltima fii noona seeɗa a jarama Harouna jettu no feewi Bakary Ba gardiiɗo habtantooɓe pulagude leñol habtantooɓe leñol jettu no feewi kadi Harouna Aba kañumne ko joom ñañoru kamɓe ndendi groupe jettinde équipe technique gila to cameraman uji to hayskomi ilnani ille ɗe jettino fewi kadi gonto réalisation to mbaryam li kowoyti hande ko top to banggue réalisation to yesso micro to ko musidɗo moon Hammata Diallo altine paaɗo inchallah yewtere ɗemgal fulfulde 11h faadi midi ɗo ha nden assalamu aleykum wa rahmatullah